Par exemple, mboɗo mi eto, mboɗo itta kiyam. Sa itti hannde 10 millions ou 30 ou 15 millions, mbiya kam Yoro, mboɗo yiɗi d'ici un an, label o yo wan, hay so heɓtani mbaroodi, yo wano mbaroodi. Ou bien yo mi yii filmuji ɗi ngannduɗaa, no film oɗo, kala jeeɓɗo ɗum wiyata ko oɗo film nangam, nangam. Ko au niveau. Non, wallahi, so mi waɗi on film, wallahi, billahi wa tallahi, hay filmuji ɗi jeeɓata e Jolfuɓe, sa renaka wiyata ko oɗo, est-ce que wona en nawat ɗum to ene FESPACO ou bien nanga o yaha o concurrence e ɗum. Parce que c'est les moyens qui fait les choses maintenant. Mais min so mi dañi par exemple 5 millions pour mi waɗa heen série, mi luwi galle o. Galle o luwɗumi ɗum ko journée 100 000 francs ou bien journée 50 000 francs. Mboɗo foti dañde, budget am rokki kam mi luwi galle o 500 000. Donc mi ƴetti ɗum ko 7 jours. Au fait, au lieu que mi concentré e ce qui va faire les choses, ko yonnata ko mbaɗanmi ko, haa yooɗo, ko ñantata ɗum, ko sinkata ɗum ko, haa yooɗo ko, alaa ɗum mi miijotaako ɗum. Aɗa anndi holko miijotoomi? Yo mi yaawno, aɗa ñamande ɗum. Gila joom galle o yaltinaani galle o, taw mi gasnaani ko mbaɗanmi ɗo henna. A waɗa ɗum taf-tafe quoi. Donc, non, a wona taf-tafe, ko mbaawɗa ƴettude ko, l'essentiel ƴettata nden. A wonata ɗo aɗa yonna. Par contre, so ko wayno mbaroodi taw mo jogii budget de 150 millions, 200 millions, on waawi ƴettude galle o, o fina, o filma heen séquence gooto, ɓe njaha haa Baawo janngo ɓe ngarta. Sa yeeɓi série Yoro, njeeɓa série mbaroodi, mbiya Yoro en ndeke mbaawa hay dara. Ah, Yoro en nanga. Et ça arrivé même, nde mbaroodi ari nde, mi yii haalpulareeɓe, ɓiɓɓe haalpulareeɓe ngannduɗaa, avant mbaroodi ko Yoro en wonnoo ɗo, na wara koye mumen, na itta jawdi mumen, na mbaɗa heen. Kono nde mbaroodi yaltini première série, ɓe mbii ndekete minen min ngalaano comédien uji. Et puis ɓe njejjitini hay comédien jouooɓe toon, ɓe ko comédien ji mbiɗo ɓeɗo ngonnoo ɗo. Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé? Parce que le budget. Qu'est-ce qui a changé? Parce que ɓeɗo ko ɓe totta doole, ɓe ngala doole, ɓe ngal dañi peeje, mais amin jogii peeje, amin jogii savoir faire, amin jogii expérience, amin janngi, amin nganndi, min mbaɗi les formations, amin nganndi comment faire pour s'organiser, amin nganndi comment faire pour sortir quelque chose de meilleur. Mais ɗum ko moyen ji waɗata ɗum. Donc noon so mbaroodi waɗi noon par les moyens, aan ɓii haalpulaar daroɗaa kadi aɗa yenna les comédiens wonnooɓe hanki ɗo henna e hecci hanki, muusata amen de, parce que min nganndat ko hakkille ma ɗoon tolni. E ina heewi heen ɓe ngannduɗaa hakkillaaji mumen woɗɗaani, e hannde ina jooɗo e TikTok tan na lelelelele taw hakkille joomum yettaaki hay damal suudu ndu. Donc ils utilisent ces gens-là pour leur dire que woy mbiyee ko oɗo série ɓuri welde. Et après kamɓe daroto mbiya oɗo série ɓuri welde, taw ɓe paamaani. A faami? Et ça fait, à un moment donné, aan a découragé. Tu vas dire que mais est-ce que ça vaut le coup de continuer? Est-ce que ça vaut le coup? Est-ce que mi woppata ɗum ɗo, mi yaha mi waɗoya voyage, mi waɗa mooɗu mooɗu? Ou bien est-ce que mi woppata complètement pulaar o, mi concentre o e wolof o? Wolof o. Parce que min neɗɗo ittude hay 500 000 totti kam, wi kam Yoro nda wallitoro ko wolof, ha. Mboɗo jogii sehilaaɓe noon, haalpulareeɓe. Mboɗo jogii sehilaaɓe wallooɓe mi. Mboɗo jogii sehilaaɓe, kono haalpulaar meeɗa ittude 200, 300 000, wi kam Yoro nda wallitorde. Mi siftoraani de, kaaw. Hannde laaɓa, hannde kam ma dañ 1 million e nder plateau. Wallahi al-azim, mi meeɗa siftorde to haalpulaar itti 300 000, mbimami. Mi en kew Samba Allaru. Non, non, wona, non, non, ko goonga. Aɗa anndi kaaw, aɗa anndi kaaw, nene ko sukuño, ha? Ko ɓiɓɓe yumma kaldata ɗum. Goonga, wallahi. A faami? Min kaaliraani ɗum pour yo ɓe njurmo amen, parce que gila nden haa jooni amen njahana koye amen, en paraani hay gooto, et on va continuer y aller. On va continuer, inchallahu rabbi, parce que amin dañi duwaaw jinnaaɗo. Ko ɗum addata kala ko min naati, Allah walla amen heen, hamin njalta heen, min daña, hay so taw min dañaani excellent, amin dañi très bien quand même. Seynabou. Voilà, donc, voilà. Avant tout, Yero, mi salminiima. Ko mbelama mawɗo rendude ma ɗo plateau e radio Télé Fulɓe. Merci beaucoup. En mbeltiniima avant tout question am o, les commentateurs, waɗooɓe commenté ɓe, wonɓe YouTube ɓe. Donc question am wonno, kala ene heewi ɓe ngannduɗaa njiyata Yoro tan kay télé walla e TikTok walla e réseaux sociaux aji. Ene waɗi ko ngownoɗaa waɗde, so juulde heedi, koorka walla taaske, njahaa e Fuuta he, aɗa joua théâtre uji en plein air. Yimɓe ɓe, fansiiji ɗi kadi jogo occasion yiide ma face to face. Mbele aɗa continue waɗde ɗum haa hannde, mbele, walla hannde jooni Yero ko star natti waɗde ɗum? Non, du tout. Bon, rawane tan ngummimi. En fait, Fuuta wona tout le temps tan njahata toon. Moƴƴaani ni e artiste. Moƴƴani ni e artiste, chaque 2, 3 mois tan naata Fuuta, aɗa waɗoya tournéeji et tout, ça tue l'artiste. Minen chaque hitaande, mamin ƴettu hay so taw ko 1 mois ou 2 mois, min ƴeewa zone gooto. Soit so wonaani Bunndu, min mbiya hikka ko Tooro, ou bien hikka ko Damga, ou bien hikka ko Mauritanie, ou bien hikka ko bannge Tambacounda, ou bien hikka ko Ferlo. Ko noon, voilà, ou bien Jolof moom min keewaani yahde toon, parce que Jolofnaaɓe heewaani noddude. Donc mi joui noon nder Daara Jolof. Kono Jolofnaaɓe heewaani noddude. Aɗa anndi a waawaa arde e wuro tan mbiya ngare mi jouwana on. Donc Allah e sago joomum en nodda, mbesmu ma, e mbaawa ummaade pour yahde toon. Kono en keewaani appeluuji bannge Jolof et tout. Kono chaque hitaande, so min dañii temps, mamin ngummo min mbaɗa hay so taw ko 1 mois, 2 mois, min mbaɗa tournée, parce que ɗum kadi foti wonde. Yaada, yettoyaade banndiraaɓe, ko ɗum tagata ma faamde aussi leñol ngol holko jouwanta ɗum. Parce que minen ko min juddu jeeri, min nganndaa, min jibinaa ko Thiès, min mawni ko Dakar et tout ça là. En 2002 njaami Fouta pour faamde ɗemngal ngal seeɗa e dominde e ƴeewde janngude haala ka seeɗa et tout ça là. Min mbaɗi 6 mois ogo, min e meilleur ami am woni Yaya Gakou. Mais tournéeji ɗi, min ko deux choses nawata min. Première chose o woni holɗum? Peut-être que min mboɗo waawi dañde peeje waaw to mbaawmi lijjitoyde dépense am. Kono won artiste mo ngondumi o waawaa ɗum. Donc so min njaari tournée, min de un, mami ɓeydu anndude leñol ngol. Woni goo, mami anndu holko woni origineuji ɗi, holko ɓen caloto, holko woni les sujets tabous. Il y a pas longtemps, il y a théâtre gooto yalti ɗo, en njii leñol ngol, won waɗooɓe alo e ɗum. Ɗum ɗon fof, waasde faamde holko leñol ngol yiɗata. Et pourtant, thème mo ɓe traité o, traitata o, ko thème foti traiteede, mais won no poɗɗa lelnirde ɗum, won to poɗɗa waɗirde ɗum. Par exemple, mboɗo waawi wiyde damay saaga sa ndey e bannge wolof o. Kono ça me permet pas mi wiye noon e pulaar o, holko saabi? Ngir say ndugg yu sew wala ravitaillement, jaratul ngeen di déplacé wu sa super. Donc noon, y a beaucoup de choses taw emin mbaawi jooɗaade hors champ, min e sehil am, min kaala ko min njiɗi, min jatto, min mbaɗa ko min njiɗi. Kono noon min mbaɗaani permettre jalto e télé o wiya mo mbiyata Daarogal Leñol no waɗa ko wayi noon, ɗum ko leñol ngol wayi noon. Donc noon il faut ngannda ɗum. Tournéeji ɗi noon nafata ko deux choses. Dañal min e artiste ɓe. Deuxièmement woni holɗum? Waawde faamde ko leñol ngol yiɗata e anndude ɓe, e ɓe ngannda minen ne aussi kadi koye maɓɓe min njeeya. Vraiment, voilà quoi, ko ɗum annduɗo tan. Bayka, alors, tu as jogii question? Copain. Ana góor ñi? Góor ñaa ngi nii. O woni walla wima général, a? Général, ouais. Yero, mi salminiima. Mi salmitiima, mon frère. E yewtere nde. Merci. Alors, Yero, namdomaami ko ŋarale ma mo mbaɗata o. Ŋarale o hakkunde Sénégal e Gambie, aan e Goudialy. A yiɗi ɗum waɗ internationalisé golle ma? Parce que eɗen njiya aɗa yaha Gambie, aɗa toon joué parfois, aan e acteuruji gambienji. Eyi, a waɗi ɗum aan e Kujaali en, mi sikku. A waɗi mbiyata Kujaali walla Kuuɗi Jaali? Kujaali, oui. Voilà, Kujaali. Geɗe gonɗe ŋarale o, ko haɗa hakkunde pulaar o e wolof o. Ko pulaar o ko kiram ngonɗa heen, wolof o a yila toon haalis, walla ko Eyi, wolof o haalis kay. Walla ko holko saabi on ŋarale? Wolof o jogii haalis o kaw, jarani ni aɗa wonda ɗon. Wolof o kay ko ɗon gila naane ko kaalami ɗo ene ko. Parce que hay wolof o ɗon kaalis o woni kaw. Pulaar o waɗde ko Non, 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 pulaar o ko kiram, parce que sahaaji aɗa, min en tant que comédien, en tant que ɗum ɗo, mboɗo sentira, j'ai le devoir, c'est la vérité. Mboɗo sentira, j'ai le devoir de, mboɗo foti waɗde ɗo. Mi fuɗɗaani e bannge pulaar o, hay so taw en 2012, 2012 mi joui Kawisa, min e Dieynaba Sow. Nden woni première cassette mo jouemi e bannge pulaar o. Mais haɗaani après continuer e bannge wolof o. Mais à un moment donné, comme no mbirumami ni, ko kiram addantuma, addatama. Mais hannde, min hannde baɗɗo développé affaire o, sa renaaki ni, aɗa wiya hannde millionŋaaji nani heen de. Ah bon? Kono wona minen waɗɓe ɗum ɗo, minen njiya heen. Wona min njiya, wona minen njiyata ɗum. Woɗɓe njiyata ɗum. Holɓe njiyata ɗum? Hanki, ɓe ngonano ɗo pour pulaar. Et puis kadi ko noon, business ko noon. À un moment donné, nattata wonde logique, wonata ko business. Minen amin mbaawi haalde logique, parce que ni fotno yaar, ni fotno yaarude. Mais businessman ndarata logique, ndarata ko holko dognata intérêt muɗum e business muɗum. Gambie o? Gambie o, min ko mi panafricain, par exemple. Machallah. Mboɗo hikka ni mboɗo yiɗno yaade Guinée waɗoyde toon produit. Taɗa mboɗo jogii kabirlooja. So mi dañi bujjoy, mi annda so mi yehi Mauritanie, mboɗo waawi yaltinde mbedduuji Mauritanie, Mauritanie naaɓe njiya heen koye mumen, mi yahat Mauritanie. Et je l'ai fait avec Big Baba, je l'ai fait avec pas mal de comédiens ɗi ngannduɗaa hannde aɓe ne tottira dépense e bannge comédie o. Ko ɗum addi ɗum. Ɗum addi aussi, parce que ɓooyde juuɗe men Gambie ni, yimɓe nganndaano ɓe e bannge théâtre. Ko ɓe yimooɓe. So mi wiima ko ɓe yimooɓe, a jaɓataa. Kamɓe fof ko ɓe yimooɓe. Hay gooto e maɓɓe wonaano comédien. Mais min noon, ɗum woni forum, parce que forum wonaa juuɗe nde, forum wonaa filmude nde, forum ko fewnude artiste o haa waawa juuɗe, ko haa waawa yaltinde ko tinaano ni ɗum no wonno e makko. Et puis, ils m'ont contacté dans un premier temps ko spectacle wonno, comme genre grand théâtre ni woni penc mi. Mi yehi toon, min joué spectacle o. Après, le courant est passé et j'ai vu que aɓe jogii talent uji. Scénario gaaw ko min windi ɗum. Première o mbindumi ɗum ɗo e no Parcelle ɗo. Deuxième o njaami haa Gambie e Hôtel Paradise. Nder Hôtel Paradise mbindumi ɗum pendant une semaine. Deuxième semaine o min ngoni e tournage o. C'est une façon de internationaliser ko min mbaɗata ko. Et aussi kadi